président Macky Sall waɗi fayida dendagal ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ngari jaɓademo hollirdemo fayidagal makko e timmuyal makko e dendagal gueɗe ɗe ganduɗa ɗum ɗo omo darni leydi ndi hoccere leydi ndi kadi ɗum ɗo garal makko ɗo e leydi he ko faaro leydi ndi saabu invitation mo waɗa o ko gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa wona lamɗo kala dañi ɗum e Allah waɗi fartangue makko e gollal makko e diplomatie makko Allah hokkimo oɗo fartangue Allah hokki ɗum ngal o teddugal Sénégal dal. Donc nan nga gisee ñëw Macky Sall fii ci réew France te président Hollande moom moo ko invité. waaw ñun ñëpp jox nañu carte d'invitation pour la mairie donc man je suis une cantatrice traditionnelle ren moom muy Oumou Maka yàlla nañu gagné premier tour bi on est tous derrière Macky et vraiment aujourd'hui mobilisation bi am nii amul sax Sénégal c'est la première fois président ñëw fii ci dëkk bi depuis Senghor jusqu'à Macky ma gis mobilisation benn nii tous les couleurs sont là mobilise tout couleur dugg mbokkam Sénégal yëpp a ñëw man olof laa wante woon dama ko jàpp pour mu gagner premier tour Sénégal ñëpp nag nañu biyee ñëw pour Macky voilà président de tous les Sénégalais koye dingiral fulɓe min jinno tan namnade holno jiiruɗa gargol Macky Sall taw bismima ko hoore leydi France Macky awɗo histoire gorko cikkumo ɗon ñalaɗo o ari ɗo tawi ɗo fuutanko ɗon fof neɗɗo fof noon jeeyaɗo Sénégal mo jeeya Sénégal ko ari ɗo hawre e ñalawma nde o ñalawma noon ko ganduɗa ko ñalawma jantuɗo e ñalawmaji kanko noon o duwonde tan ko yo Allah hokkamo cellal hokkamo juutde balɗe ko anni e Sénégal ko Allah hokkamo timminde ɗum mo mission mo jogui o so tawi neɗɗo joguimama to jibina to mawni to joguimo on mission yo Allah naw ɗum yo Allah nawdu mission o yeeso minen noon kemin awluɓe minen ko gummodi Fouta wona ndulumaji demɓe wona funeɓe wona ɗo yumakko jeeyaɗo wona guisilol wona sadere wona gudduru min donima noon yo Allah hokki en ko juusi on jarama yo Allah yo moƴƴere allahumma salli ala sayyidina sallim dingiral fulɓe hen gonɗa holko kalanta min e gargol président Macky Sall taw bismimo ko hoore ndiɗo leydi eyyi garal président Macky Sall ko kaltenen hande no foti yawde e soko noon en ɗaɓi kintu saabu président ari ɗo ko visite d'état noon hakkude leydi e leydi walla hakkude leydi France leydi Sénégal ko hunde nde ganduɗa kañum ɓuuri towde e visite aji baɗeteɗi il y a la visite privée il y a la visite officielle là c'est la visite d'état donc ko ɗum ɓuuri towde e visite aji alors firti ko hande Sénégal leydi Sénégal foof opposant e sénégalais gonɗo e mouvance présidentielle foof kamɓe foof poti rendude ɓe jaggat président Macky Sall saabu koko heptina wonde ko leadership makko e nder aduna o koko heptina ko ɗum France heptini waɗimo invité alors hande noon e tertugal ngal en ji sénégalais ji foof jalti malgré ko gonɗen e moins 6 degré jangol ngol no ɓuuɓi ha ɓurti kono noon ko ɓuuri welde en hen ko président Macky Sall felmade protocole français policier ji ɗi foof felmi ɗumen o wi ɗiɗo sénégalais ji gonɗe e ngollo jangol mami yettoɓe mone mabɓe foof o hokka ɗum junggo o salmina ɗum o jarna ɗum e ko waɗi oɗo déplacement ko ɗum waɗi hande weltaram ino mawni surtout e délégation mo gaddunomi immade e nder Essonne arde jaɓade président mone mabɓe fof hokki ɗum junggo mone mabɓe foof o wi ɗum vraiment merci ça nous va droit au cœur merci badira debbo inde yettode anne garagal maɗo hande jaɓɓade hooreji leydi Sénégal ko Mariata Diaw mbiyeteɓe jeeyami ko to Agnam Thioday min gari ɗo jaɓɓade hande président Macky Sall et on était très content min jiimo min beltima o ari haɗo min darino ɗo o totti min juuɗe malgré min tardi min natani kono kanko o seeki yimɓe foof o ara o totti min juuɗe min beltima yo Allah junnu ko waɗata ko yo Allah moƴƴin yo Allah fewnu e min mbiyamo tan yo jokku golle makko fof ne jooɗi ne peewi jarama mi salminima mbiyetemi ko Coumba Djery Ba gonmi ko section 18e arrondissement komi adjoint responsable des femmes des France donc meɗeni min ɗo meɗeni min liggo meɗeni min jagguirani président Macky Sall pour yo Sénégal yaaru yeeso yo parti o yaaru yeeso jarama holno jiiruɗa gargol makko ɗo hande taw bismima ko hooreji leydi François Hollande
gargol makko ɗo hande minen yimɓe APR meɗen belti hen no feewi ko fierté pour minen Sénégal mais y a quelque chose ɗeɓɗo musde amen seeɗa min gari min gimmima pour makko min gari min darima boowal ngal no jaagi toro no ɓuuɓi donc noon meɗen belti mais noon won kadi ko somin gari min mbaɗi mobilisé meɗen goni minitaji meɗen goni yiɓɓe Macky Sall meɗen goni minita première heure somin gari meɗen poti hollede darde nde min poti darade meɗen poti natnede nder min mbaɗa ɗum accueillir bien jarama Daouda Dieye nalake meɗen Daouda Dieye darniɗo Pulaagu Daouda Dieye Guendiyanke so tawi a tawama ɗo hande e aéroport Orly taw ko horeji leydi Sénégal arata anne a tawama ɗo ko hunde wadde fayida holko mbawɗa hen haalande oɗo ñalawma hande eyo bandiraɓe allahuma salli ala sayyidina sallam ɗo joni gonɗo koye en direct e dingiral fulɓe joɗiniɓe to henne Corbeil ɗo fulɓe mbawi wonde foof e windere hande ɓe beltima ɓerde mabɓe kadi ndeeƴi gargol makki ɓe mbi yiide diwi hollede ko ɓuuri kadi holliri o andi tigi o yananama tigi fuutankoɓe fulɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam kewi wiyede wonɓe ga henne Europe ha tenkiɗo e France ene mbattorimo ene jiiɗimo ene teddinimo kono kankone kadi o teddiniɓe goto fof o rokkiɗum gueɗal mum ha timmi to wonno to fof e ɓittore anade o yalti toon o ɓoccitima no ari kanko hoore makko o wondaka garde koren goto fof hawtoy ɗum ɗo woni ɗo ɗo dari ɗo o salmini ɗum kadi o juuri ɗum e ñaguinimo Allah moƴƴere e ñaguinimo Allah kadi a rokkatamo kadi deuxiéme mandat payaɗo o nde Allah yoritinimo kadi mission kadi mo o jogui o ɗum noon rende radio fulɓe fedde fulɓe kala ɗo gonɗon mbiyo mbimimaɓe guila Sénégal tan Mauritanie fayi tan Gambie tan Guinée Mali Burkina Niger Tchad Gawnaire Cameroun mbiyo wimaɓe mbimi kala on calminama on juurama jokken golle ganden noon so tawi neɗɗo yiiɗa hoore mum hay goto wawa yiidemo jiɗen koye men teddinen koye men enenne kadi Allah teddina en Allah jarama on jarama ɗum fulɓe ko weltare hen par ce que sabu ɗum visite d'état wona visite baranteɗo président foof leyɗele kewɗe président ji minen jiɗɗo dañde visite d'état ɗo e leydi France kono dañani sa yi ɗum wonko ɗum rondi ko d' abord jogade makko hoolare e kadi teddindemo kadi teddinde Sénégal naaɓe teddinde leydi Sénégal e ɗum waɗi hannde kadi kanko hoore makko yiino Sénégal naaɓe garɗi ɗo e keewal jaɓɓademo e temps woni hokkade wonno ne ɓuuɓi kono noon yimɓeɓe gaare e keewal kanko kadi o ƴettitta makko kadi yettade yimɓeɓe fof kala arnoɓe ɗo hannde tawimo ɗo goto fof yettima o holli ɗum weltare makko o salmini ɗum o holli ɗum kadi omo welti kadi eko joomumare ko mande kadi yimɓe ala ko jarnani kanko kadi ala ko jarnani yimɓeɓe jarama Seydou Dia musidɗo an inde yettode e dinguiral Fulɓe TV holno jiruɗa gargol président Macky Sall ɗum ne kadi ene ɓuuɓi ha ɗon wawi hadde ɓuuɓol ngol ni haadi yimɓeɓe hewde no fonno heewirde ni kono vraiment yimɓeɓe fof beltima par ce que Macky Sall ko président pour yimɓe fof hande o ari ɗo yimɓeɓe kulino début o cikkanno ko so yettima tan natata oto makko o yaaha o woppa ɗumen ɗo hen e ngollo jangol kono yoni o feewi ni mais minen vraiment min jettimo min jetti kala de o rewɓe caggal makko wassalamu salminima jarama weltade beltima visite diplomatie aduna fof Sénégal fof ne welti ayi hande Sénégal naaɓe hande jalti gari jaɓɓade leydi par ce que ne belti Sénégal naaɓe fof ne belti sa wona haside wallahi ko parce que ça c'est une visite d'état wona politique quelle que soit la couleur parti mo gonɗa une visite d'état d'un chef d'état entre le président de la République française on a affaire tokos depuis 30 ans waɗani ça veut dire que image makko no moƴƴi France wata accepter visite d'état un chef d'état sénégalais pour rien impossible jarama no fewi